bari na an ko ma run rugi yara wona nder won es wala nder de cuudi fu mi jeewi wala to kanji fu wala to a jeewi no moƴƴi min da kanji fu kam mi jeewi suudu makko ndu wala to meɗande de woɗɗani rugi kam hewani yaadu neɗɗo hewata yaadu kay ko taw wona koɗo kono koɗo kay koɗo aɗa andi homo hewani yaadu mbeɗa andi tan ko nder o fota won ɗon tampere no mbaɗa rugi no mbaɗa wurda jooɗo no gonnoɗa ay komi jaltuno seeɗa hoddiɓe mon ɓe galle kardiata bani ɗo mata janda ay mi anda ko Abou Thiam wiyetemi anda Abou sehilmo bireɗo yaya o ɗon nde mi joni noon tan mboɗo yiyata ata mbiyam ko sehilaɓe kono hoddi Seydou Ba caggal ɗo iko batta ɓe yaya ko mi yarano ata e tan mi arɗo hooram nde nanguiɓe ata e ala séri koko ala séri boyam mbabba koɗowel koyngal ko nanda ɗo ñaandi heedi ƴeew ko jahata ka koɗo you know mbatta haqqille ma e hoore ma a faami neɗɗo rewata e bamɗi ɓe ɓe jiiɗa ko weddaɓe ala kadi annene hey jaltu hen ala mi haalat hen ala jaltu hen ko kalta ko watta ɓe ko woni ɓe ko bandiji international Seydou Ba hay bamnino rewa ala min mi yiɗa ɗum hoore ɗo janggo jaam heddo ne wiye koɗo Abou kalisaji ko jiiro ko adi male bab galle hay goto wiyata noon koɗo andat yimɓe koɗo andat yimɓe koɗo yo andu yimɓe ne mbayruli ɓe gona yimɓe ɓe mbi hanko sehilaɓe ɓe mbi an min gona sehilaɓe de ɓe peni sehilagala men ɓori ko ɓooyi ala ɓori kiɗo komin sukaɓe anani noon ɓe mbi faadi bari attimi haalnama ko kaldumomi ko gallam wiyede wonde koɗo ari ɗo ko ari oƴƴo mi ala hen jogo fulla e fayide anani har min ɓe o puuɓi koye ɓe sapani men gondaɗi ɓe gona yimɓe gona bandu men wallahi wallumoye ɗum yo resta galle he eyyi d' accord so Allah jaaɓi inchallah ala probléme ɓeɗo ɓe ko yaadiji ɓeɗo koɗo ma ne yaata ɓeɗo aɗa hoolum bab galle ya haajuma tan ko haajam ɗiɗo haalullaji kalta ɗo kadi jooɗani anne kono haalullaji jooɗani oɗo sa wini joni ma bonnu hakkille makko bonna ɓerde makko nde kay watte ko bonnoon nde kay watte ko bonnoon ɓeɗo o ari ko ɓeewo yiiri en ɓe koye men garata kanko koye ɓeewo yiiɗumen koye galle he so ɓe gaare makko joɗoto e mumen o yewtida e mumen probléme ɓe o yirani hol caɗele mum ɓe o yirani en ɓeɗo ɓe min jokkodirani ɓe min jottodirani ɓe min gandodiri noon ene moƴƴi emin gandodiri salamu aleykum maaleykum salam emin mbatta ɗum ko ɗon min kaadi moƴƴi par ce que mbeɗa andi ɓe ene moƴƴi ɓe ne garɗa nde ko ɗo tawɗa mbeɗa wonde mumen ko ɗum addi mi wiide kon sehilaɓe mi haaldata e goto maɓɓe gañgu kono ɓe mbaɗaka barke eyyi moƴƴi ɓe moƴƴani soɓe moƴƴani nde ne hawni seeɗa eyyi nan ko kalmi ko tan haalnam sehilma mi haalanma jikkuma e voilà c'est ça ko ɗum noon gañmi o ɗuminimi ɗo ala tawde a bonnimi ne wayno hayana fewani min bonnani ɓe ko Allah bonni men wona min bonni eyyi ne moƴƴi an kam annen ko wurtuma e ɓe ene moƴƴi baba galle ya ɓe ko Allah bonni ɓe wona min binoɗa rara ya gara ala mi yahata mere par ce que mbiɗa kada moƴƴina ɓe moƴƴani feewi joni ya mi yiɗa Saydou Ba way ya gara Saydou Ba Abou Thiam mi sohlani ɗumen galla me moƴƴi eyya ya gara eyyi moƴƴi a binoɗa yaade ƴeewoya alhaali guese ɗe ya gara kono ko baba galle hamni bandiraɓe ɗum ɗo hen nana wona koɗo garɗo e galle kay kam suuɗan ɗum jikkuma kono hade me jeeriɗa ɗa lawata ne dow kecci dow bolle puuli yahani ko boni waɗani ko boni ni kay moƴƴe duma ande abkaji minani rendude ki cukalel ngel loddi kam min kam message o yala ko hedden ɗum yimo wiyata oto yata men ken kadi. bamɗi ken daraɗi ko Walle bonnita kuyde. par ce que l'islam mbimi cukalel ngel Abou Thiam wimo ko gonga mo domma min kam walla mo nobimo mo nobimo mo nobimo abkaji ken nobimo an wonni ko ala gacce abkaji kam ne nobimo min ko hunde laaɓaɓe de joom abkaji ne nobimo par ce que haala ka no haaldata ni c'est pas bon o haali o hiiri boyo o hiiri kay ha fadi bari nani mettini hen fadi bari wi oto wiyen noon ala fof te o anda kay ko te no tiniri no tin ala ɗum kay hoto andu te no tiniri cukalel ngel ari gani rendude taga barkene laaɗo ko man no sari wa ngesa yata wani coni kadi wona ɗum ni hunde fof ne jogui jomum neɗɗo sa yiyata waɗa ka wawa ka hattanani ko probléme tan dañata hen way Allah ne andi wona gaje boy Allah faama mo change gundam mam dam jaam ala wondi ko Abou Thiam mendiga sehlam i barkala mendiga sehlam min de mi haalma ko jaam tan jiɗanmami non mendi jimi noon ko cukalel ngel woto luppu woto manantiguino ɗuminin ngel woto ngel tan ya ha ganda wama ɓoccirma walla o had natti cakan mi addano resdama de komi naati ha nder naat filti ha nder jibde hakkille neɗɗo ni hamni hamaji hamni no feewi
assalamu alaikum Waalaikum salam. Mbaɗɗa seli. Alhamdulillah wala faji. No mbaɗa golle. Jam tan kay. Aɗa seli. Alhamdulillah. Mawdulillah. Bismillah. Jam tan mbani ba. Bismillah. Mawdulillah. Mawdum ni. Jam tan. Jam tan. Mawdu. Yaw. Alhamdulillah. Mawdum ni. Jam tan kay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillah. Jam tan mbani ba. Bismillah ma. Mbani ba. Bismillah. Mbani ba. Ñanden mari ndo mi tani mo do. Gon kay. E ko mi woni jom galle oɗo sehilma o Rugi. rugi Ah, ko baylal wonɗo. ko baylal wonɗo. Gon kay, gon kay. min ko mbeɗen ɗuma Wallahi ko gonga ne woodi kay. e ko mi ngari ɗo mi ari ɗo e ɗum ɗo ma o noon tina famani woni joom galle ma o famani ko jahanmi a faami joni noon komi lurdunoɓe ɗo minoto komi lurdunoɓe Ane makko. mine joom suuɗa mo lirdi seeɗa noon mi seranimo mi wiyani mi hokki mokkani dani makko o ar ɗo garmi ɗo ƴettudem pour mi yiɗi nawridemo o wi ko yahani Wo yahani. eyyi haydara adda hakkude am min kaɓani a faami mi serani mi wiyanima haydara mi ar ɗo noon joom galle ma wi mi yaltu galle o Wiya yaltugal. yomi yaltumi yaha o andanno famani famanen haydara an noon ɓuuri famde ko woni hen ko Ah, baylel. Mi weltanima sabu min koɓe mbiyata ko tan sagata neha taw hoore ko moƴƴe wallahi min ko rugi ko giɗam ko sehilam gila noon emin famɗi ɓooyi gila wona hannde sabu aɗa anndi mo jogii ɓiɗɗo ko min o inniri ɓiɗɗo nan toon ni ko tokaram nan o toon addorani ɗum nan toon nan toon kono noon ɗum fof e waade noon min mi tinani kon lurduɓe kadi so tawino mi tini kon lurduɓe mami haala moon kono min jaggumi tan ko garɗo omo yiyami sabu min hade makko arde min taw komi keblinoɗo yaade to moɗon mboɗo yiyoya on kono noon Allah waɗi kisa hawre kanko no ari ɗum woni kayitomi yaade e oɗo saaha kono kam mi heɓani andude kam ko luural woni hakkude moon sabu en a meeɗa tawdemi ɗo henna ko garɗa ko mata ko hande ngolɗo tawdirɗen ɗo joni kono noon inchallahu rabbi ko jaltude so arti so Allah jaaɓi mami joƴƴinmo mi yewtida e makko min kalda min pamodira mi nodduma mi noddamo kalti ɗon so Allah jaaɓi an joom suuma luural waso ko ɗum jimmi ko ɗum jimmi inchallah ko ɗum jimmi min kay luural ngal ni woni ko woɗɗani ni haydara mboɗo yiiɗi yaade mi haalimo waari sees kono ko luural waari sees tan o hiilal makko mo ari ɗo kadi o wi ko hoorani eyyi joni ala caɗele kono ma en deglu ɗum so Allah jaaɓi ala probléme a jarama barijo a jarama eyyi woni fof tan mami nodde eyyi ala jarama eyyi a jarama Allah jaaɓi jarama sa jarama miski Allah min de kam ɗum ɗo kam gondi komi meeɗa ɗum andude wonde oɗo rugi ko ari ɗo ko lurde joom galle mum har miijam jiiɗi haydara mi tinani hen kono noon so tawi o ari so Allah jaaɓi mami yewtide makko mi nodda joom galle makko kadi ɓe kaltita ko ɗum woni lawol ɗe tawno ndeysan ko noon tan dewɗe ɗe ɗe muusi kono ko ma ɗum muñe tan no way fof ko ma muñe tan so Allah jaaɓi noon so ari min makko kam mamin jewtide hen ɗo rugi kam so Allah ittani ko sette mbaɗandi somin kaldi tan min pamodiran hen e kadi so Allah o lamli jaaɓi o sa resudema dañi debbo vrai debbo so yan gañ jaha wuuro mabɓe to Afrique ala fo ala probléme assalamu aleykum fo ala probléme no mbaɗon tampere mawɗum oɗon celli alhamdulillah mbaɗon golle jiɗa bisimilla ko jimmi ko woni heewi hono famani anda bisimilla ñeeɗa on paamani mon paam e kono hono yeyata caggal mum ala accumi daro ɗo ala non min mi yiiɗa timede head gal darta ko ɗo dartomi wona tiimi am mbimi dara yeesam warti sow far mi darto keɗem ga tiimi ay ko mbatton no ɓuuri ko koye noppami ay ko mbatton ko koye noppami ay mo ndewɗono mbaɗon feere cengtuɗum ɗum amma ɗum mayde kecce lelo an holan taw min anda kam holan o jaaga ala haɗa ko yidem ala nana jaaga ɗum ala culle mo ndewɗon ɗo komin rosiɗi ha feewi haji ma konen a faami eyyi rugi komin rosi ha feewi ko kakam ko jardin ma jardin am joni noon jardin oɗo komin soñata wona onon eyyi joni noon ono gandum hol biɗo min coñi he hol biɗoma min coñi war ses tan arani a wara kam sees ay oro cengtuɗon mo son cengtayimo andumiɗa mi anda ko an mi anda ko no wasami haalde mo andumiɗa min ko fuuto ngummin ha fuuto ngummin mbiɗa ko rugi wonema rugi sallan ko joom suudam balmacal ngummiɗa mbiɗa balmacal ma wona matiére ma tan ngummimi balmacal wona matiére ma kay balmacal ngummiɗa
wallahi man ko bar ma tan gumila mana ma mar gumi e joni hal min ndaram no fi tala jew he ko nda saman ana ay wulde ruki miɗa he ko woni may ɗum ay mi halmon cengtuɗon mo est ce que abkal walla ma ɗum ƴeew kalmo tawi ɗo abkal sebani yo halde a so tawi on ɗo walla mbatara dame alama ay ɗo ƴeew ƴeew mi wondi wona tan so tawimo ɗo gara dame alama mi yirta dame alama ay ɗo wuro laamu ay ɗo ko lama ay alama gonɗa hay danti ala ay aɗa heewi tesor noddu commissaire ay wona noddu commissaire wona kina ay ɗo police won ɗo ƴeew ay danti ala ay son kankini man ɗo wona balma jalde ɗo ko wuurde gore mon commissariat ɗo fanno samba sall hol samba sall am jigi mona police samba sall mami tawrundo ɗo kala ana sellade man hirsi gore mon daro ƴeewa malab mami tawruɗo gore daro ma police tawi ɗo ye mi wondi wona so tawi ma police nayi wule daro ƴeewa fak meno way noddu fan ma han jiiɗo gurdum ma police nan ɗo daro adañi chance ayo wala adañi chance o ko ɗayɗo est ce que abkas nalim abo ko ɗayɗo abkas ɗum yo sammani ɗum yo min somi andi ko gonga makko aɗo ko hakkunde jommi walla makko ello woto sofa ɗum wayo ɓe ko bandiji wayi oɗo way wurtide ruki o fenanni o anda ruki kono wona nde ɓocconde hakkunde mi joomum wona nde no ɓocconde o ko ɓocconde wayi o ɗo sa yi tan aɗa andi aɗa foti andude oɗo kam o ko ɓocconde ko sasa neɗɗo ƴettotako no yimɓe mbiɗe ko assalamu aleykum wa aleykum salam min de kam wonko addunomi ɗo ewa mbaɗa expliqué pewnda haala ma ha feewa ha normuɗiɗa ha rafta lawol e kono garten onon gondi onon noon naggam e naggam te aɗa nde a tawi ko doole kucci kollata walla barke rasul minen ɓe jiilaɓe sewo kono ko raɗo neɗo huccirɗo e goreɓe soɓe goreɓe fiima hella sofat allah wona ko laddanki susa policier ala jeen way o mimi nimsidi komi yanani dow makko hakkudejalani ka bona fulla men abgasi ara jiiroydemo allah andi o jalani alkama alama woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni fe